surtout yumma sallallahu alaihi wasallam nadda ari makko wiingo sallallahu alaihi wasallam min hakkunde yumma nename babam hol pot mi ɓurdi tampande e waɗande o wiyano ummuka waɗan yumma o wi summa o wi summa ummuka yumma ha joni o wi rewi yumma o laaɓi tati o fuɗɗi wiide summa abaka caggal mum mbaɗana bamma holko waɗi ɗum nde wonno yumma ɓuri tampude e garal ma an kañum fewma kañum sowima none noon ha jibinma pëlepaji mum ne mbayno leydi heƴata e yewtere nde ɗum ɗo foof yumma tampi ɗum e ma bisimilla ala ko joɓirta yumma sana a dardo yumma a wadda cormami cortuma ɗum ne feewi sakko noon sahaji wallahi alazim annan rewɓe ɓe ni kala sahaji jinnaɓe rewɓe konnguli ne muusi wallahi alazim wallahi sahaji jiya jomum wima wonde mi yiɗa ndesdira e mi nde sagam sum dañi kaari garoɗo ne ƴammawol kadi wimin yiɗma o ndesdirot wallahi ɓe jaɓato jumiraɓe mabɓe wona onon ndesete to ko minen ndesete to ƴetta ɗi konnguli wayi musti e konnguli ɗiɗon ɓe billahi alazim ila min narat neɗɗo mbaɗo noon ɓernde gasa wallahi miron ko andi ko o holko Allah jogori yoɓo e ɗum janggo yawmal qiyama holko Allah jogori ɗum yobde o aduna yatan neɗɗo jaboroni yummo wona onon ndesete ko min ndesete yatan ngol ɗo konngol wayi ɓettude hunde fof ɗo wawi haalde bisimilla mami ƴeew neɗɗo o wallahi min kay mbeɗen wadde hen tan hami somin pamodire tan ala probléme yoto a yiiɗa haal konngol newigol jinnaɓe maɗo kono wona onon ndesete to ko min resete to yotan ka haala waliyadu billahi yo rewɓe ndenta ɗiɗo konngol ɗiɗi mbara neɗɗo billahi l azim somi nani debbo haali ɗum belamde ne gasa e mum billahi mi saha mi hawrata e debbo cenne ne jaboro noon jinnaɓe mum o anda ɗum ko musiba neɗɗo jaborta ko ni jinnaɓe mum ɗiɗi konngol ne mbara wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma mbatta wa qul lahuma qawlan karima Allah ni wawi haala wallahi ko Allah haali ko si ay sen jaɓno rewɗo en dañta probléme wa qul lahuma qawlan karima ceerno haalde konngol belɗi wa qul lahuma qawlan karima konngol belɗi konngol wiiɗi konngol tedduɗi jinna ɗum haandi ya boy ko holko jiɗɗa wallahi an ko jiɗɗa ko yoto ko jam an ko mbiɗa fof ɗum mbaɗan mi konngol belɗi dahmuɗi jomum nana ɗum ni wurtine ɓerde muɗum wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة البني ما نبيدو بني ما مسطاني يوتوكا متودا يوتوكا لاوتون كنت جنابي ما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة تلين يبجما حالس جنكي نون دابي نوانا دابي من الرحمة سبجرو واخفض لهما جناح الذل من الرحمة jinnaɓe kala newonoriɗa ɗum ɓura dajjitede hol aduna fir'auna ne jeenayi ko haɗnomo ɗum halkede duwawo jabam ha paari Allah wi qad jibat da'watukuma kono noon pullan duwawo ɓe kalkaka duuɓi 50 fir'auna non halkaka bani israil en pada ne lorlo ne jeeyano hen fir'auna ko teddinnoɗo jinnaɗo muɗum yumma ko kanko ɓuftanno ɗum kanko waɗano ɗum fof kanko waɗanono ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waaji goɗo ari makko wi min mbawam ñamat kalisam tan mo tampinimi ala ñaw hakkude ɓe ala ɗum bisimilla jaaɓi yannude ba mara wonade babiraɗo ari o wi babiraɗo an ñamat kalis ɓiyow wallahi gonga min de ñamat kalis o yo porlan o wi min de o woni sokode nde wawa haydande min ƴettano kalisam ɓettoto omo ñaama min hannde mi ala kanko jogi o wimo haɗe mi nelaɗo wimo e walla hanani nelaɗo one wayli ndeysan wimo e walla hanani wimo anta wa maluka li abika jomana jawdi tan de ala aya an personnellement e hoorema fof bamma anta wa maluka li abika so jinnaɓe jeehi ha jottimi ɗo ganduɗa nayi wi an ɗuftata an ñamminata sahaji defa ha defta garaɓe jomum wima yiɗa jetto ɗon so wayi noon واخفض لهما جناح الذل من الرحمة نوانا وتسطو فرس او ميرني سكني او هادني non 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 jamais au plus grand jamais jamais au plus grand jamais
sihilam ko ni yerugi ja kañum heewi ɗum jamais on pili grand jamais wata mbaɗi ɗum on nani wata mbaɗi ɗum on nani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waajo goto ari makko wimo nelaɗo Allah sallah sallam min kala ko jinnaɓe mbaɗanonno kam ni gonmi cukalel nde mi watti waɗande ɓe ɗum ɓuftude ñamminde ko heddi ko mi wasa ɗum haalde fof mi watti waɗa min waɗa ɗum beele mi yoɓɓiɓe fa hal qadaytu haqqahuma sallah sallam qala la ayoɓani oyi holko waɗi oyi sa par ce que kamɓe neɓe mbaɗantuma ɗum ne ɓe jiɗi ko ya wuuro an ne mbatta ɗe jiɗɗa ko yimɓe hay pofta nde ko on potani on gana goto روي أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبوي قد بلغا مني في الكبر أني عليهما ما وليا gorko goto mi yita bindi ɗi gorko goto ari sallallahu alaihi wasallam o wi mon de min de jinnaɓe jottima e nayow kala ɗo ɓe keedanno kam noon mi watti heedande ɓe ɗon fa hal qadaytu haqqahuma ala rasulillah sallah sallam la wimo a yoɓani nde wonno kamɓe nde ɓe mbaɗat ɗum nde mbaɗi ko ha guura an ne mbatta mbaɗɗa ko beele ɓe maaya a yiiɗa tan ñinge aduna ñingma koye jiɗɗa ko yoɓe yoɓe maaya beele ala fofta wa qul rabbi irhamhuma kama waqfid lahuma janaha dhulli min arrahmati ne wona jinnaɓe ma saɗa haalde jinnaɓe ma teey saɗa haalde jinnaɓe ma haala moƴƴa haala belka wata hay goto sattu hakkude me jinnaɓe muɗum jantide ɗum surtout jinnaɓe mon rewɓe surtout jinnaɓe mon rewɓe mbatte maɓe haqqillaji no moƴƴi kala jiiɗa daɗɗo e o aduna teddi o aduna kanko ɓurma teddinde jinnaɓe makko tan ni foti kala ɓurɗomo teddinde jinnaɓe mum o daɗma o ɓurma ndewa caggal makko mbatta hen Allah de ko seeɗi ko gonga jinnaɗo wadde ɗum waɗani ɗum ko weeli ɗum fawi tan koy ko yiɗi ko min den baba min joddonno saji mi yiɗi wirdoyde o faama mi yiɗi wirdoyde o yami ayi ɗiggande jinnaɓe fawi koye kala ko jinnaɗo ma yiɗi ya watta mbaɗ ɗum oyi hayso jiɗmi min tan joɗɗa jewten ɓuri mbaɗi ya goɗɗum teggo gonga mi jooɗo min gona yewti ha 2 heures matin walla ko ɓuri ɗum ɓe sa Allah yerumo bammen Samba Diallo noon a wiite noon to Sane Bambara yo Allah yerumo ɗum mawɗo bawɗo haala belɗo ko haalata ndeysan omo heewi wiide kala jiiɗa neɗɗo mo ganduɗa foka haare nga haddi dafa anda ayi ngaramal wajuram kala neɗɗo mo jiiɗa kala ɗo mbiɗa hande o hoya hande mbiɗa ayi hande noon probléme o hande o dañat probléme o ɓeydo affaire o ɓeydo moƴƴude o wondi koye duwaw jinnaɓe goto men foof kala no waɗata ha heeɓa duwaw jinnaɓe mum yo tinno ay jinnaɓe ma kamɓe ɗiɗi foof kala ni ɓe jalti aduna o kuddima timmi maluma timmi kala ko ligginɗa hakkude ma e mabɓe so bonande kuddima timmi a wonta dañde jaam e aduna so moƴƴere ligginɗa e mabɓe innama ade ala e aduna kaɗa omo teddude batte haqqillaji e jinnaɓe kala ko ɓe jiiɗi ɓaade ko moƴƴere kay ɓaade ko moƴƴere mbaɗi jinnaɗo ma hayso o wona juulɗo dafa wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira daima neɗɗo yo duwano jinnaɓe muɗum so wuuri e soɓe guurani hayso ɓe gana juulɓe duwanoɓe beele ɓe gonta juulɓe walla nonne kadi so tawi kadi koɓe juulɓe duwanoɓe dañ battere moƴƴe naɗa ken ɗoftade jinnaɓe meɗen ɗum ɗo woni aya qur'ana hande mo jinɗen firdi haala mum no yaaji tawi ko Allah min tongat tan ha raɓɓiɗa beele kadi yimɓe mbawa fo joni kam hiiri so peut être 2 heures du matin yoni kono yo Allah jaɓani en korkaji meɗen jaɓani en ke tarawi hoji men ɗi fof ko Allah ina laɗum waɗira fof ko Allah ina laɗum waɗira kala hen ko filmira ko ha aduna fof naftoro julɗo fof yi weltoro qur'ana janggueteɗo o julɗo fof yi weltoro tafsir baɗeteɗo hen o yo Allah jaɓani en fof ɓe jaari rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam